Wonɓe sifde ni ka assistance humanitaire d'urgence, haray hiɗen ka ɗon, ko ɗum hiɗen. Haray hiɗen Dongora, voilà. Haray hiɗen Dongora ka leɗɗe ɗe yeeyete ɗon. Haray ka leɗɗe yeeyete ɗo, eɗen anndi en arno ɗo la fois dernière. Fii ko fewti e leɗɗe, ko ñappire, e ko plafonirte, e ko kala ko lanninirte ɗo, fii ko humondiri e leɗɗe, ko fewti ka juulirde meɗen Ñasagala. Haray ɗum ɗen anndi ko ka commune rurale Gaya, ka préfecture Mali. Haray en hewtuno ɗo tawata musidɓe meɗen wonno ko fuɗɗani en fii ko fewti leɗɗe ɗen. Deux personnes, sonnaaɓe ɗiɗo. Haray ɓe wallitori en, ɓeya 1 million, ɓeya 500 000. Ɗum hawri 1 million 500. Kono en anndintinay noon, haray embere leɗɗe ko hatonjinɗen kon e muɗum. Pour tout ce qui est lié à la mosquée, ko 90 madriers. Les 90 madriers, ari ko 170 000 madriers wal woni ko ɓe yeeyirta ga. Kono tippude ko tawata kon ko affaire juulirde, wonɓe ɓe yeeyde kamɓe kadi ɓe ɓe ittani en 10 000, accani en jooni 160 000. Donc, e nder on 160 000, si ƴettaama 90 madriers, haray ko 14 millions 800. 14 millions 800. Ittuɗen ɗon 1 million 500, lutti 12 millions 900. Haray e nder ɗum, huuɗe en faabo e jamaa moƴƴa fondo en, fii yo ɓe lellitan en ɗin mbuuɗi heddiiɗi ɗon. E baŋŋeeji ɗin fow, jamaa on wakkili fota non. Fii ko fewti ndun muraadu. Alhamdulillah Rabbil Alamina, hannde ka wonɗen ɗo, e waawi comptabilisude fii ko fewti on 12 millions 900, ko ɗum aroɗen lannintingol ka ɓe wowɗen ɓen soodande ɗo. Ɓe anndintinay noon ɓee ɗo kadi ko soodeten ɗo, haray wonaa ɗon ko seekirtee kon ittete, kala seekayɓe leɗɗe ɗen, haray wonaa ɗon ittete ko ɓe yoɓetee. Non kamɓe, ils ont pris en charge fii ko fewti seekugol leɗɗe ɗen, kala ko ittetee fof, wano ɓe innita noon basten e non, haray menen min maîtrise a muraadu ndu, kono annduɓe fii no ñappirte plafond e waññakere, haray no faami. Donc, ɗum ɗon kamɓe ɓe itti ɗum ɗon e charge maɓɓe. Donc, les 12 millions 900, on a obtenu 3 millions 500, hein, de la part d'une association, 3 millions 500, ɗum ko sonnaaɓe, tawata ko mojobere haaldi fotti jooɗiiɓe Liège. Ɓe ngaddani en 3 millions 500, haray ɗum ko ɓe addirnooɗi en annitinay fii yo ɓe faamu, ko fii soodugol tapiiji, senngo ka juulirde Kindiya, ɗen anndi wonno ɗon forage. Donc, hari juulirde nden ɓe yi'ii nde, hay ɓe faala soodude ɗon tapiiji ko weƴƴitee ton. Kono ɓay on 3 millions 500 en tawi waawataa couvrude tapiiji ɗin fow yona, ɓe inni jooni yo ɓe artir ɗin mbuuɗi ɗon senngo ka juulirde Gaya ga nattiren senngo ka leɗɗe. Haray e weltanike ɓe, jarni ɓe, ɓen sonnaaɓe ɗon. E heɓuɗen kadi 1 million 200 de la part de United Sisters, ɓen ko États-Unis woniri kamɓe kadi. Ɓen kadi wallitoren 1 million 200. Haray heɓuɗen kadi 1 million 800 de la part de Tanti Halimatu, wontiran ɓen senngo États-Unis. Ɓen kadi wallitori en ɗen jawle ɗon. E weltani ɗen, ɓe jarni ɗen, ɓe fotayna seeɗa. Haray ɗen anndi fii ko fewti o sonnaajo mo holluɗen, ɗen wallitaade fii ɓoppiri ko gite muɗum, ɗum kadi balle iwruno nokkeeli tati. Haray senngo nokkeeli tatiiji ɗin, innuɗen wonde ngo senngo arnoongo 2 millions 600 fii opération on, ɗin ɗon yo wallirɗi ɓe senngo fii ko fewti hari ɗum ɗon. Kono ɓay wano oya vidéo précédente jo feƴƴuɗo, yimɓe ɓe nganndi ko numuraaɗi ɗin fewndori à travers assistance mo ɓe wonno waɗde jaka à travers fonds on, hollude wonde ɗin ɗon en wallitoray mo e noone goo. Haray ɗin ɗon yaata hannde kadi opération e wallitoray mo noone goo. Haray oya 2 millions 600 heddiiɗo holluɗen e naɓiray ka simanji Gaya, parce qu'on a besoin de ciment aussi. Haray oya 2 millions 600 artirɗen mo ka leɗɗe ɓeyduɗen ga, fii yo 12 millions 900 on timmu. Haray en anndinay on 2 millions 600 non, c'est de la part de Sista Aïcha du côté de Conakry. Weltanoɗen ɓe, jarnen ɓe fii ko fewti ballal maɓɓe ngal ngo senngo ɗo. Donc, en anndintinay noon kadi, Jan Kadiatou de la France, ɓen kadi wallitorno en ko yaata 1 million 500. Ɗin kadi ɗi hewti. E trois autres millions watti e ɗin ɗon pour compléter les 12 millions 900. Haray ko ɗin woni ko mottindirɗen ɗo fii addugol hewtina yeeyeeɓe en ɓe leɗɗe, e ɓe fokkitina kisan muraaɗi ɗin. Arande heɓuɗen haaju e mum wo, en naɓay kisan fokkintinen golle ɗen, ko fewti ñappugol e plafonugol si hewtii ɗon. Parce que ɗa anndi golleeji ɗin no jokka senngo ka juulirde Gaya. Donc haray ko ɗum woni ko hewtini men ɗo, wattugol ɗum e sookeeji maɓɓe, Haray, le montant est là. On va essayer de procéder à cela rapidement. Ko fewti haajuuji ɗin. Donc, haray weltanto jarnen de passage jamaaji ɗin fow, moƴƴa fonno en fow, no kala ka ɓe woniri. Fii ko fewti ballal ngal ɓe walli en ngal, fii ko fewti ɗee leɗɗe ɗo. Parce que ça a été très rapide. Jama on wakkilike fota fota ina seeɗa. Donc, si je me trompe, haray 2, 4, 6, 8, 10, 10 millions woni ɗo, ndaare ɗon. Il y a 10 millions là-bas. Haray fof fof mum ko 12 millions 900. No ɗo 2 millions. Woni ɗon 12 millions. Haray ko 900 000 ɗi woni ɗo. Hatta compte on fii pour ne pas que no faljere waɗa. Haray ko 12 millions 900 woni ɗo. Donc 900 millions ɗo, ga, 9 woni ɗo. Ɗo 2 millions, ɗo 10 millions. D'accord. Donc c'est les 12 millions 900 qui sont là, ko mankunooɗi ɗin e mankitiiɗi. Haray ko teddungal jama fof. Fewndo ɗo ko humondiri e leɗɗe on. Fii ko fewti ñamɗooɗi ɗin e plafond e ko nanta sifa muɗum. Haray ɗum ɗo timmi. Haray ɓe hendike, kamɓe haanaaɓe ɓen hendineede. Fii ko fewti golle ɗen, haray ɗum ɗon ko yeeso kadi aroyten fii muɗum ka embarquement, aroyten golloygol ton. Haray, je pense bien, si vous avez un mot, haray ɗon mari ko yewton, mbuuɗi ɗin hewti 12 millions 900 heddinooɗi ɗin. Ko non woniri, mbuuɗi ɗin hewti ko 12 millions 900 heddinoo. Haray fii programme leɗɗe ko fotti ɗum fii juulde e ngayaaɓe. Haray ko ɗum ɗon heddinoo, haray men hendike. Haray menen kadi meɗen noddi e mooɗon. Ñande wiiɗo yen seeku leɗɗe ɗe woo, haray en seeka en haani seekede non fof. Haray toujours menen kadi ko men wi'uno men ɗuyti 10 000 kon haa jooni meɗen ɗuyti. E fere kala ko woni e muɗum kon kadi ko hono seekirteno. Ɗum ɗon fof kañum kadi menen kadi haray meɗen ɗuyti. Haray ɓa haray mburan ɗum ko hawtaɗo. Haray ɗo coggu leɗɗe ɗen on jooni men ɗo timmi. On jaaraama. Donc, 14 millions. 14 millions e 800. 14 millions 800. Haray ɗum ɗo woni ko timmi fii ko fewti leɗɗe on, haray en annditinay. Leɗɗe on haray ko honɗum e honɗum e honɗum seekoton ga fii naɓugol fii ko fewti golle ɗe? Ko chevron, chevron, e laati, laati, e bando, bando, e baste. Baste. Haray ko ɗum ɗon fof woni ko ɓe seekata ɗo e nder ɗe leɗɗe 90 madrier. D'accord. Haray ko menuisier ɓe ɓen waɗata devis ka suudu ton, ka juulirde ton. Ɓe addana en devis on, ko honno leɗɗe ɗen seekirte. Ko madrier jelu seekete laati. Ko madrier jelu seekete bando. Madrier jelu seekete chevron. Ko madrier jelu seekete baste. Haray ko ɓe addan en devis on. Si ɓe addi devis on, annden ko honno seekirte ɗum ɗon hara nokku goo ɓurtaali. D'accord. Eyi, haray ko. C'est ça. Donc, dès après ça, en tintida e maɓɓe. Kamɓe menuisier ɓe ɓen, ɓe holla en vraiment ko honno e honno e honno ɓe eɓɓiri ton. Haray hewtinen ɓe kamɓe e ka nokkuure ga, kamɓe kadi ɓe fokkintiraki sangolleeji ɗin. Ɓe waawi seekude ɓe wallina kene. Hara ñande haaju no yani e mum woo, e rewana e tout woni naɓe. Merci beaucoup à tous nos partenaires e weltanike vraiment wallitiiɓe en e banngeeji ɗin fof, parce que golle waɗi fota, doole waɗi moƴƴa moƴƴa ko fewti o haaju ɗo. Nennaaka, hara iwri e bannge ɗen fof. Ko kala haray waɗi ko munku. Haray weltanike ɓe, jarniɓe.